Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh, mon ami, mon frère. Eh, ça va? Comment tu vas? Comment tu vas? Ça va, mbaɗɗa e tampere? Wallahi ko moƴƴi. Aɗa selli? Jam tan. Bien, alhamdulillah. Barikalla. Ça va? Wallahi ko moƴƴi. An, gila nde ngarmi mi yiyaani ma? Wallahi, leydi artude, mi artude ko haajuji tan. Ah, mais wona aɗa selli? Wallahi ko moƴƴi. Mbaɗɗa e yonteede? Jam tan ba. Ça va, les actes? Wallahi ko moƴƴi. Sinon? Wallahi ko moƴƴi. Bon, min ko jam addi kam ɗo. Aɗa anndi min hakkunde men Aïcha, an aɗa anndi ɗum. Eh, mbeɗa anndi ɗum. Ah, donc gila mi ummi Paris, mi ari, mi yiɗi min mi resa mbo ɗeɗo balɗe. Mi ari noon, comme ko an, tu es mon ami. Ko an vraiment, je partage beaucoup de choses avec toi. Mbimi yo mi ar mi haalde ma. Comme ça, ƴeewa anne ko woni hen miijo ma. A waɗi ko moƴƴi, a waɗi ko moƴƴi, ɗum na waɗi geɗe juulɗe, a waɗi ko moƴƴi. Kono minen amin jogii aada, saɗa waɗde ɗum ɗo, saɗa yiɗi resde debbo, il faut njehen ƴeewen ceernaajo, on ceernaajo goto garɗo ɗon tan, il faut woni wiye ceerno Adama, il faut njehen toon o ƴeewan men. Ɓuri moƴƴude. A waɗi ko moƴƴi noon, ɗum wiye ceerno Adama. Il faut njehen toon. Ah, ok, aadaaji. Eyi. Ah, donc eɗen jogii aadaaji. Eɗen jogii aadaaji. Eyi, mais min mi gëmaani ɗum, ah. Eyi, ɗum de foti wonde. Sa resa kay, ko noon tan mbaɗta. Ah, mais vous, vous avez l'esprit des ancêtres. Il faut njehen toon de. Il faut njehen toon? Il faut njehen toon. Ok, min ka sehil-am. Kala ko mbiɗa, ko ɗum mi waɗat. Eyi, ɗum alaa problème. Ok, donc c'est ça. Wona mbiɗa omo foori. Omo foori, omo foori. Ok, y a pas de problème. On y va. Ah, ko ɗo o woni e galle he? Ko ɗo woni e galle o. Ah, ok, c'est bien. Ah, du coup, an hoore ma foti resde, hein? Ah, oui. Ah, ɓooya. Ok, donc. Ni kay, ni ma, alif, ba, sin kay, ni ma, alif, lam lam, asagir, alif, lam, ara, hatum, mim, alif jawd, nunar. Assalam. Ceerno. Mawɗum. Mawɗum. Jam ɓolo. Jam tan. Jam tan. Barika. Bisimilla ma. Mawɗum. Abdul Karim. Jam tan. Bisimilla, jooɗe. Alhamdulillah. Seydi. Machallah. Mawɗum. Mawɗum. Jam tan. Jam tan. Barika. Mawɗum. Mawɗum. Jam tan. Jam tan. Alma, ya boilam ka. Mawɗum. On celli kam? Jam tan. Oh, non, gari gari. Wallahi. On celli kam? Wallahi. Mawɗum. Machallah. Jam tan. Mawɗum. Barika. Jam tan. Wallahi mawɗum. Mawɗum. Jam tan. Mbar ko waɗi jam? Wallahi ko waɗi jam. Ah. Eyi, ko jam tan addi amen ɗo. Ah, yo Allah. Wallahi, eyi, wallahi. Yo Allah. Eyi. O de ko sehil am. Ah. O waddino mi ɗo hen. O ummi ko France, o yahan ko ari. Ah. Yo no inno on debbo goto mo inno resi wiye Aïssa. Ah. Eyi, o wi noon, omo resa woni mbimi ala, amin jogii aadaaji, il faut min ngarɗo ceerno e goto noon wiye ceerno Adama. O ara o ƴeewan ma mbaɗa hakkude mon no wawi wonde, mbaɗen moƴƴi. Eyi, min mbino min jetto ɗo hen. Ɗum wonno koyɗe amen. Suka debbo yiyta? Suka debbo wiyete ko Aïcha. Aïcha. Eyi. Ça, c'est quoi? Ça. Ala ko goonga. Ko ala ɗo. Ɗo galle ceerno Adama. Ɗum wonde jinneeji muɗum woni ɗo. Ko ala ɗo. Haala ko goonga. Wa yo. Ɗo ko ala ɗo en. Affaire ko noon tan yaara. No haalirma ni tan ko ala ɗo. Mais je vais faire quoi? Je vais chez la tous. Ah, je vais, ah, ok. Oui. Ok. Merci. Nakkan na fi ngara suudu arɗo. Nde ceerno, wonde ɗum ne, nde hakkunde moɗon dagani. Il dit c'est pas bon. Qui ce n'est pas bon? Il dit c'est pas bon. Haala ko goonga, n'est pas bon, alaa ɗo, ɗo galle ceerno Adama, n'est pas bon tan heewi ɗo. Mais c'est pas bon ça. Il dit c'est pas Moi, min ko Aïcha mi yiɗi. Mais kanko mi resata. Min ko Aïcha, je vais l'épouser. A waɗi ka keefeer. Je vais l'épouser, c'est par A ou par B. A wona juulɗo. Bien sûr que je suis un musulman. Eyi, haalam goonga walla mi fiyam ɗo haa maayde rondo. Min ko mi ceerno, min mi yawetaake, mi fotaani yawe. Comment? Eh, en tout cas, je sais pas si c'est ton marabout ou quoi. Mi Aïcha, mi resa Aïcha, mi resa Aïcha, mi resa Aïcha. Mi resa Aïcha. Mi resa Aïcha. Eyi, ceerno a jaaraama. Eyi. Sukaaɓe ngoppataa bonneeji. Aan a ari a yii mi ƴeewaani, mi ƴeewnii mi yiimaama dagay. Yiimaama dagay aɗa waɗa mi ɗo cawa, e ça c'est quoi? C'est quoi ko kuwni kam min mi merde waay.